jatta izo hina ko arata fetta kon nyande o nyande kesu no ari no fetti hina dum do waadi do da du yona tama goddo no selduno o nawni goddo no marno o perdi goddo no laamino o follike goddo no wurno maayi dum do fo yona tama ambano adam. Et fils d'Adam, ce ne sont pas les changements de la vie qui te portent conseil. Kori janto, kullu yawmin tahfilu duruf wa tarfadul bir. Nyande wo nyande angal keddugol maka dewangal ɗum weludema ɓayare ko sa jamfike goɗɗo anduɗa andi a kelɗi ɗum ɗon hiɗa mantorde tafuyadal magal ka dewal hiɗa bugitade to ko moƴƴi kon ɗum ɗon a ƴettata siɗi wowla ndeɗa ha honde tuma kaset watte ka noppima harata jipporde ƴawra ɗum fof nafatama. Chaque jour tu célèbres ta médiocrité et rejettes la beauté. Fannuzuru sautu la tasma'u. Mwaju ko hito no ananata ɗum ɗon. Ko hiɗa jokki tun kamaren bayagal weli foti hiɗa gogo gadanno tun jippoɗa ƴawra waɗa kala piji ɗi Allahu inni wata waɗu ɗi mo hotoyta ka mum on tagi ɗoma fiya waɗu ko wi kon an hiɗa acci piji ɗin fof hiɗa waɗi ko wiwata waɗi kon. L'avertissement est une voix inaudible chez toi. Wa anta mutaqayyidun bi hirsin wa mawnin wa sharasin wa hasadin wa danni. Ida ƴetti ɓoggol wi'etego ndererato e fenande e hunƴendi e gañanendi e guddan hiɗa waɗi ɗum ka dande ma ko ɗum o ma ɗowde. Wa kayfa turdillaha allazi harramaha. Ko honno no weltinirta Allah harminɗo ɗi piiji ɗi wartuɗa ka dande ma an wiɗa ko ɗum ɗon e ɗoworta ko ɗum ɗon fewjantama ka rewa. Tanke a waɗali ko toni a weltaki ko tuma détournuɗa waɗuɗa ko welata wonkima gañohima kinkon ko on tuma weltotoɗa. Tu es animé de cupidité, mensonge, de méchanceté, d'égoïsme et de pingritude. Comment satisfaire Allah qui les a bannis? Nourri, ida beli tum, ida yori hore tum, ida hunƴi tum, ida wudda yamira yimɓe ɓen kadi wuttugol. Allah de wo yimo ŋaɗɗi e men wo nabhalu wa namuru bil bukhli yiɗe wuddude yamire yimɓe ɓen kadi yoɓe wuddu. Ata okku a gaynanta fuuta a wawata ƴe ko ɗum natuɗa e mum oɗa andi d'abord ben makko e ben ma hari naɗiɗa ko ni e ni ma a yani a wallunomo a yani e nde o yiwno en hay o hiwra ayi ko ɗum ɗon tu jokkuɗa. Tajrahul hunusa li rida mujatika wa taskiti banil kawni. Hiɗa huwa tun zunubaji fiyo wonkimaki welto Allah taguɗo lendi e kammu ngummono. Tu poses des actes ignominieux pour satisfaire ton âme et vexer l'architecte de l'univers. Moika, anta mashkufun bilazatin turdika. Mbelendeji halkojima ilannima jiñinde. An sonnajo a ɗoftota ko modima a tefa a hajaka a wiyamale ko kanko woni miftahu jannatiki kanko woni saabiwal aljanna ma o min makona a hay a waynota ko mo sayi ala haajo e makko ala goɗɗum no sa fokkiti a goyna ko on to soda jokku ndara gorko suusay an ko ɗon wonɗa Allah daali non ko waɗɗa o ko waɗa si modima tu weltaki haray baraji ma ɗi jaɓetaki. An kadi o gorko hunɗuɗo dartiɗo yamari e Allah on hiɗa ƴetti tun o debbo hiɗa watti mo tuwa ko mo jiɓuɗa lewpe moƴƴinɗa a hulata hakke makko hiɗa sikkude ko ko juulata jippoɗa ƴawra wiyaɗa purɗu parƴanno raaji be suuma eɗa sikku ɗum sendoyte e Allah sendatamo e Allah si tawi a tampini o hay goto e mon onon couple on lumbataka ka fasirata aɗa no wonde sunubu goɗɗo ɗo hakke goɗɗo ɗo. Kono an kadi hiɗa yoori tumore minnata hay sala hiɗa waɗa tun ko faalaɗa ɓay surtout sonnaɓe ɓe joni ɓe ɗuuɗi ɓe ɓuri e enen duyiɓe ɓen c'est que a haajaka woɓɓe ɓen ko ram ɓe geray ɓe tigganayaɓe gana ɓenna simi tiggi jowo ɓay julɓe ɓen haw kaylan miɗo laƴƴude guite mi remplacira oɗo goɗɗo goo kadi dampa oɗo nina ni natta mo artira goɗɗo goo wona nayo ɗuna noon dewgal noon ina dewgal fayin ko jowo jeego wonduɗa
on arduɗa ɗon mo yinda remplacer ya wata trompude Allah antese ala jamfala brothers and sisters e wata jamfade Allah wo munnoma ala jamfade we can't keep God ko fayin ko jowo je dogo e marɗa wata sikko a jiiɓitay Allah wawata mo jiiɓitude ko ɗum ɗon tun noon haray ɓurɗa jikkinode waɗugol on ko Allahu ani ɗon ɓurɓe ɗuɗude e men ɓen ko ɗum waɗata hina kadi yo wowle minni de hina yo wowle haray sago yimɓe ɓe mo be ko wi tun ɗum ɗo inaɗa julude janga inaɗa wadde ɗa hoon ɗum non ko aljanna wonanma ko ɗum tun welata on wonon kadi koyo menen min jofin ɗon ma wona yo ngumo e amen min lumbinoyayo ma nde wattere ɗo tunde on surroyi on goɗɗo no yafana e ɓen ɗon sabu on ɗon o nadirte aljanna ala paasi on no hatta ƴantoyeɗa paasi a rewali Allah gurdam maɗa fof ko goɗɗo ɗo ampotoɗa gasata ɗo la tajzi nafsun an nafsin shay a wonki yoɓanoyta wonki mon frère a Muhammadou le kadi la yashfau illa man radiya lahu rab a Muhammadou tigi tefanoyta goɗɗo ñande dargal sihina mo Allah yarliwi yo tefu Allah noon innata ko yarlanike goɗɗo wonduɗo e pagaji ɗi wonɗe wadde ɗi nde jokkino e anda noon kadi nde mayten kono hiɗe jokkino tum en ala tuubude en ala hulde en loppat ma sen tuubi c'est pour quelques minutes ko ha ko bonnete kon heɓo waɗen ɗum kadi tu es amouraché des délices qui te feront crever kullu zalalika yasilu min bahari janahika o zunubu mo wonɗa wadde fof koka baharu bewrema woni siɓude iwa no ilude iwa ka baharu bewrema ara ukko e dewal ma ngal waɗa wadere hara dewal ngal memetaki sa yi wowlete kadi okke itte sadaka waɗe ni e ni hay ko ɗo kadi yiyata goɗɗo mo ala ɓurɗo bonude hunƴa darto Allah wa o miskino mo ala pus on ko buyi hunƴi amen koyo fof ɓerdunino koyo fof halko dum o falanaka dow to moƴƴere en tout cas hay sino toon waɗɓe ɓe hina ɗum kono ko seeɗaɓe ko ko moni wolde fof mi généralisata minata fof kono way kono ko groupe momi wowli ɗo o classe sociale momi wowli ɗo o haray ko ɓurɓe wadde ko boni comme mi wowli fi mum bien que haray woɓɓe no sorti toon hoore mum kono ko yen se wattana niila haray gasani an do o kadi wiyataɓe ko an ittante zakka ko ya walle ko ya tambide ko a accay an kadi kin bonkima ɓay tun ɓiɓɓe ma ɓen waali waɓe faala ɓiɓɓe kawtal ma ɓen ayɗa monani ɓen ɗon warata wondele ay tun a heɓi jikku bonɗo ɓiɓɓe ma ɓen kadi watta sikku kelɗe yilitata jon noon Allah uttima e baharu ɓe a perdi par ce que tant que ɓiɗɗo kawtal ma ɓiɗɗo musidɗo ma on perdali haray an on hiɓa moni ala ko ɓuri bonde anniye wa miskino. Tous ces péchés dégoulinent de l'océan de ta délinquance. You better take time, brothers and sisters. Ma an o ƴettaɗo golle bureau an ɗum ɗon kam an andi ko sa ñami jawdi yimɓe ɓen ɗum ɗon no harmi awa kono an ɗum goto a ñami jawdi oɗo a détourné oɗo a ñawliki a yoɓaɗi an ɗa andi ɗum ɗon no harmi andi an wonɗo détournude ɗi mbuuɗi an o fonctionnaire joguine en détournowo mbuuɗi ko mbuuɗi jama o wonɗa détournude kono waywa sa jatti guineyenjo be guineyenjo kadi ko haram wonɗa ñamude ɓuri noon a tefa an ko ya hittinɗo ya ittede ɗo mitireɗa ɗa ma ɗo e a retraitede hiɗa muɗa mudde ko geɓal ma ngal ko geɓal wuruɗo haram o jawli leydi ndin jeydi ko fop guineyen fop jeydi an a ñami ndin ɗon a aynane iray ɗum ɗon ɓiɓɓe ma andu a ñamniniɓe haram ma takulu fi batnika illa nar ko yiite tu wonɗa ñamude ka reedu maɗo andota ko noon ha ayiyoyay battane ɗen ka aduna gata bor yubayyinullahu ayati Allah prouvante indice jiwodegol makko seedeji wodegol makko ngol o yaltintinante ɗum ɗo
ɓay kum miskinu nguru kun halal kum ɗon go yaray kun ala probléme ko annanete ɓiɗɗo ma on waɗi crise wayna ko Maroc ɓenna joni ɓe gaynata ko Amérique yara ni gonso gansa toujours mbuɗɗi détournuɗa men wujjuɗa men ɗin fof Allah waɗay ɗi kadi yaltira wata sikkude an o fonctionnaire to an a tawaka e détournowo an a tawaka e ko Allah kambani ko par ce que ɗum ɗo fof no ɓeno sikkude ko sa ñaami riba a ñawrike a yoɓari ko ɗum ɗon woni ko harmi ko ka biro ma ko joɗɗinana ɗon ko ya golla leydi ndi sa ñaami ɗum ɗo tun andu ko haram ñamuɗa an kadi par ce que lan felliti noon hiɗa felliti wonde ma an a tawaka il faut vite profiter et c'est la Guinée ko ya hittintinna soit on va te lutter tout de suite ou bien bon tu es au seuil de ta retraite il faut négocier on deal ma yonete la bil qalili taktaniu wala bil harami tamtaniu wala zawil basi tursi hiɗa rere di tul bani adama seeɗa yonatama andita ko Allah hoddiranma kon ko ɗum ɗon heɓata a hulata ko harmi a haɗitotako tampuɗo a yurmetake mo ɗum ɗo fof makzanu nadami ko ɗum woni réservoir niise maɗen ko loonde niise ɗe yiɗe lowade ɗon a niisoyay kaaduna gatal fof yiyete si hewtoya noon laatara. Ce n'est pas du peu que tu te contentes, pas de l'illicite que tu t'abstines, pas du chagriné que tu as pitié. Tu as fabriqué un réservoir de regrets. Ibara tantan, fanukruka kusruka wa sarauka. Koko bewda no waji yonatama, ko dum perdintama, ko dum dallitatama. Adaroita ko kajube ben daroito do nyande dan hara nyanda non ko hebuda. Sa détourné diga nana nyamo. A darnani himɓe sonnaɓe ɓe anduɗen fimu haray a gaynaɗe aminoma d'abord no mayirɗa koko arata ɗon ko wallitore cobbal kan ko ɗin o hettata o karola sundum o labinan o change baafe ɗen on tuma hay musidal ma ngal nayi sukkin argol to musidɓe ma worɓe ɓe ko change complètement an haraɗa ɓoɗede ka ɗaburu ma ɓay a détourni fi on ɗon ñamban ko finere ma nde on ɓaya wiyan hina patimane o maɗa fini honto nden finere ma o nanfole jon ya leddi ko ɗum woni macca ngaku jawdi maccano jawdi ndin tun ko lettoya ullorra ɗum ko ɗum woni ɗum nafuli ha konjeya ko ɗum woni ɗum hala a naati e kasoyagal jawdi a yiɗa borgo bardal no tun kuto tun no woniri wo Allah welti weltaki ya haajaki accana ɗum aduna ɓiɗɗo ma ronowo ma o so ronima o ƴetti jawdi ndi o hutori fi dewal Allah ɓay ko ɓiɗɗo wodata ko hutoro fi dewal Allah ala ɗon baraji fu par ce que an a accuno ndi a waɗano ɗum ko ɓay feere ala sindi luttiga a ala baraji sayile ko mattima ko sulade ma bandiyagal kan on ɗum o financini bewre waɗande to wo ko journée ton tawete ay hari a faalano ka yondi ɗum waɗe e ko moƴƴi a heɓata baraji a accindi ɗon a hutorari ko Allah yamiri ko geɓal waɗɗo pagaye nder galle maɗe e nder ndin ɗo jawdi wo a heɓa ɓay ko an wallitimo hara. C'est ton deal qui est ton blackout, ton shutdown, brothers and sisters. Mawnintinare nde wonduɗa nden kam lanni waddude ma e Allah en inni Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam maki la yadkhulul jannata man kana fi qalbi misqalu habbati khardali min kibr wosi mawnintinare no e ɓernde goɗɗo hara ɗum pesama fota e gabdum puki teddude wo natata aljanna andi noon ko hotori a alle a famta min ustajum ku yogoyagan komi towliti kon ina de ya hirolan jungo woto oɗo yaɓitigila anda ko min ustazami c'est quoi tina bandi wonkum wadde kala ko Allah faalaka ngolum Abdulhamid Mantor hiɗen towniti tun hiɗen heɓɓotoromi minima e yejjiti wondema koye ration gilɗi ka ɗabur ɗi naata e nder ndigan ɗi ñaama fof ɗi sokkita ɗum ɗo fof mon frère wona ƴiƴi ngilɗon kadi huɗa haray noon ɗo yonkimaki naɓama ka code siko orange e aboninoɗa mi wonki kikkan naɓama toon siko selcom siko toon MTN ko to ata sikku kadi a ñoliɗo lanni ɗum ɗon ko ɗo tun woni wonde to
kodma no to siko moƴƴere ida uttinde siko bonki jokkunoɗa ida frappede Allah no récupère de ma malaika bombarde tanki Allah ko Allah tanki Allah folla. C'est à toi de voir. Faddaru lahu marhalatun salasun o aduna mo won a sonjade fi mum ko pecce tati o mari sagaraji tati la manasa laha ɗin ɓe non woɓe taki si on tigi wuri wa hiya ɗin Mayali, c'est ce qui suit. Cette vie pour laquelle tu te décarcasses à 3 étapes incontournables qui sont Adanundu Balaun Koko Allah hino testu de majardi bomandara. C'est une épreuve. Deuxièmement, Ana un ko tempéré, il a une peine perpétuelle. A jokki tuni a letto dain ko nyeki to mette ko min natu lekko goro garam aisfa ɓiɗɗo chef d'état le président bemma wawata jangande makko be yaha lekko sonja woni hakkunde nden goto e aduna on fof si wi ko Allah woni ma testude ko fenninana yimɓen sa feewa arta tampere nden wasali su tammun ɗum fana on ko lannugol lanmay Allah dali kullu man alayha fanin, tout ce qui est sur la terre finira. Kala ko ne woni leydi ndin ko lanne wa yabda ko heddoto wajhu rabbika ko puissance jomama zul jalali jom mangura wal ikrami e bete yaga bay pellet Allah ko bete so tewto dino e ngore mey ko kaw tagi en ko warata minima il te fait pomper ton cœur par 180 fois par heure o pompan ko joppe ma e to te poumon 180 fois par l'heure hara hiba jokki ko Allah ani ko kono kanko tewtaki mandi o ko betejo kono inni non o accetadi tu seras récupéré audité et condamné conséquemment kuuɗe maɗen ila bara fandali ɗi ko golle maɗen woni joɗama ton travail d'ici-bas demeurera ta provision n'en doute même pas wata sikki to ko jokkuɗa o ko ɗum hettoyta hara goto faabata ko tuma ɓiɗaɗa e leyɗe ɗo piɗe plafonirɗa piɗe ɗe fuɗɗe pihum ɓurkum fanɗude kum ko waɗɗa kon haka sakkitiɗo wallahi faabotoɗo ala alle a jaɓano Allah accata aduna lannata andi e lakara lannata andi haɗaya daynani kono gasata ina haylude salama o wallahi a jaɓali mon frère a jaɓali wajo mo yima ɗo wiya non hawlayi min ibadillahi muklasina ɓe wonɓe yeeso an ɗo e min kum abdoulamid wonku wonde ɓe ɗo filliɗen fillitoɗa ko donki uddi tubafal juulirde nde ma ko nder ga woni fuɗɗote ɗe ñomude yimɓe ɓen ka nder juulirde ga he ande oustad amid noon ɓaɗuɗa gollal nani sikku a nani ɓen pati hande ko ɗum ɓen noni ay hoya hullude ko yeytaɗa kon acca hinaɗum ko ada ɓukkol oustad amid oustad ami kadi sino ñawlino goɗɗo ga o jaɓali mo ñawlde oustad kadi no ɓalindade on ɗon ɓe ñamata ñawlata ñamande men no maɗo yasa bunani mu lette mawnu ey koye o bagay woni tiwa. Cette vie pour laquelle tu te décarcasses à 3 étapes incontournables qu'ils sont. Je l'ai cité. Anta rajulul lazi fi kharifi hayatihi ko ayo mawɗo wonɗo e miilimolo futuro gurdam mum la an razailika taqla o a ala ɓorade de e donki maɗum a ala jaɓude ango mawɗo a ala jaɓude de a ala jaɓude nde waɗɗa golle o ko ɗen ɗon ɓuri hulɓinade ɗina kadi yo wowe koya wacce tun wowa yuriduna an yuhuma bima lam yafalu ko welata mawɓe ɗen kadi wo ko yoɓe mantire tun ko ɓe waɗani ɗon tambiti dina kam e joni de ɗo barkellayno futaɓe ɗiɗon hara fuu so waɗa ko non te sa on jaɓata non goy wole on jaɓata ay min koye taaka to min komi genu ko doa saɗaka haɗi hikka mi heɓa 13 ans mi yi on non mi woni wonde fimo. Toi âgé qui est au crépuscule de ta vie, ce ne sont pas tes vices qui t'apportent la psychose. Takbitu fil ma'asiyati kal ashwa'i. Ida ukkitum e ko mettata Allah wa puccu humi ɗugu ko ukkato no jumpo waɗɗo e bulle no unto e gayɗe a haajaka a wattanta ila a tefani. Andile ko ka miilimoɗo futturo ma gurdam ma wonɗa. Hasko patima sendata duuɓi ɗin. A heɓitata feccere ko heɓuɗa ɗo on tu es prêt pour partir
voyage de non-retour. C'est ça. Il faut quitter. Oui, pour Karwanga. Oui. Mais on a de quoi. Donc, il dit qu'il y a un grand adotoya. Majara ko joni fitto to ustaz amit nafa. Si ko wonno wolde do fami kino mo mokki kon ko gonga andoto. Adino andoto. Tu galopes dans ta mécréance comme un cheval qui a la cécité. Watu anta daimu fil kafari lil awai. Ko hita jokki tun hita jippira waɗa planji fi waɗugol beleɗe ko wela tamago ko jattugol ko wullingol alyatima wullina keyngu kera wiyano jeerude ɓiɓɓe yimɓe añana mawnintino ko ɗum ɗo tun jokkuɗa planji ɗi si weeti ha niɓɓi koko heƴata ɗo wa sinano an ko ɗum ɗo goɗɗum ɗo ala place ɗo fiirewgol Allah. Tu es toujours dans le rempart de plaisir. Watansa autajhalu annahu hita yejjiti non mahara hit aman anda mara yejjin to woni wondema rubba sa'il yastada fastida no ɗuuɗi ka goɗɗo yahata waño o wañe ton an kadi ɗa yalti wañugol aduna no heewi ka aduna tera satama lutta e pircol aduna nangol. Tu oublies ou ignores ou fais semblant d'oublier qu'il y a eu beaucoup de conquérants conquis à la Colosidron wata yila tundara catinoɓe aduna ko honto fewndi wata yila minni keynangan ala jijulde dak ala wakkilornoɗo cati e aduna wakkili heɓɓiti yiɗa yawegol no yiɗi surragol o warti ha tawi goko fewdo ɗo sakkidoda joni koye buuturuɗo o waali o susta e éponge imo ko sa ɗum buuturuɗo sa imminali mo yontiɗo mo immota on kakarajo mo andinoɗa o waɗa fouru mo 50,000 briques juɗete dara mo mari ɗin 40 e nder aduna o mo mari plus de 1000 parcelles kono o waalike. Tu vois, on va dire exemple, il a déjà le goal, on va dire c'est palpable, n'a fait nous sali, on a bisali, on a fait à la ditulde. On te m'a dalaba, on te secture en jabunu, on te lance à contre libéralisme, on te le fond pays, on te Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Ashraful Khalq, le plus généreux de l'humanité. Oyeni, Awadaïtoui, il était magoro. Il est relatif, calm down, brothers and sisters. Gasata, oye udenko. Gasata, gasiwo sa ter utifi aduna on. Kipa ka ho tuita on. Sinan hara kwa perdulo. Haza daharu fabinta wajataru habikran satatruku. O aduna do, ko jiu toso kun tauda. Ndeka maya acha mo churba de kondenya ndo buri foto de gasata. Ese nare tu aduna woni duma na de technologie science woni beydade nare tu téléphone die duma nare tu no journaliste do yo ya turundo kaka tange julde do ara yo balance dum do aduna on fo yi joni ko nyande wo beydo to wata sikude ya hubindo to aduna la tu takaru awata hubinda de aduna. On ne peut pas monopoliser la vie, mon frère. Cette vie, tu l'as trouvée fiette et tu la laisseras meuf, ni à la tête. Dunia kote banafi aduna ungasata. Fasira tukatata zawadu ko jikuma on, tarifa ma on, ofifete fima kon konundo yo otola. C'est un background que tu t'approvisionneras, ta presse. Buyutuna li kharabi dunia nabniha. Ichu imeni wonde ndarude adarnego ikahoda. Mimi nani anti-progrès, anti-développement. Minali wata goɗɗo ɗaɓɓu goɗɗum ka adunaga kono ɗi cuuɗi ɗi wonɗe dardude ga fof koko fii ko yirboya so jallo ɗo eno darni suudu aroya ya ɓiɓɓe maɓɓe tano dari on tumari ko no so min daari papa jakka on tumari ko ɗi plafond ji jakka leɓɓe hara science on arino ɓe ɓora ɗum fof ɓe watta ndaare tun cuuɗi ɗin ka saare cuuɗi koroji ko libane ɗuma daro fof dallitama waɗama building ji gasata ko nanguɗa ko gasta ko gasi bo si tawi hiɗa rewde Allah ɗum ɗon tum
Nos maisons pour les intempéries de la nature, nous les bâtissons. Et Molu, Mambana bil halali, Saïda Baniha. Kala non darni ko sun do mundo ko dagi, hara yon darni ko malama o hebi utu aduna elaka. Celui qui construit licitement, c'est bonheur, quel bonheur à lui. Mambana bil harami ya shakwaru. Kala kansu do botum ko ulifankude. Ka parcelle, ma gabusima, ma wulinda o masonjo ma menize de dum on men masonjo kanyanga di ko wulina ko yimbe urde dudu de kan ko wulina de yimbe de mason. Kono atu an wulla mata japo wulinde go. Sa juli e nder dum do sudu ka deturu da do dum julde na de jabeta. Sa hori don jabeta. Asa sa de na wi. Asa jabeta ke i chonchima mimi se di bormi da si ko deturna di hebori no kaniri a julali sa bormi ke di ara julali dan i da won a jinde kaban ma si ko so da nyamu dan ko harmi dum dum don kadi ara i jabatati ko nokkure de ne chonchidi e bandu si ila di sila bali hara doni watani gila. Celui qui illicitement bâtit quelque raison à lui. Rabbana kwa ye joma me nasaluka me de jetu de maminashi tuka me de multu doma antukhrija ya yaltim alhirsa ndere ra wakta kabbo e maunintinal wat hasade nganya nendi wa kullama takrawe kala ku anyuda min sudurina ka becce amen ka bebbe amen linata haba ba fi ye weldu wa tudkila nan jannata nada min aljanna ya marami ya rabbal horizon aina al-muluk allati kanat musallatatan hatta sadaha bika asil hatfi sa'ira konto be lambe tundarankeɓe dictateur ɓe hulɓinoɓe woni ha aji ɓe bewi ɓe jokki ɗum ɗo ɓe sikki ko kamɓe laani ande laamu ko Allah jeeyi man sayayi alali polo wallahi ko Allah jeeyi laamu ɓe sikki wondema kamɓe ɓe jeyaka ɓe lettiɓe ɓe maayi konto ɓe woni koye ɓe ɗum ɓe jokki ha mayde nde ñenti handi ɓe waɗana le vitre je bodyguard garde corps ɓe feetuɓe manni ko ka persienji ka faaɗi wonde aray ɓe ƴetti vers mayde nden ɓe sukkiɓe ɓe maayi minni sa falaka nande mayde giɗoma jeru jaatoɗa Allah on tun woni maayata giɗoma mo jaatiɗa o maaye sina Allah ɓen lamɓe dundarankeɓe ɓe yehi ɓe yahay kadi. Où sont les chefs vénéreux jusqu'à ce que Azara les a servi le verre de la mort? Tamuru bin Urfi, Watanta Hiku Himahu. Ayamira igo ko moƴƴi ko an Abdulhamidi an janguɗo kono lanca moƴƴere nde wiɗa yo yimɓe ɓe reeno e munde ɗum ko an o karamo kojo an Abdulhamidi tigiri haraɗa wowla ɗo ko moƴƴi yiɗa yamira ko moƴƴi ila haɗa ko doni ko kono an a waɗata ɗum ɗon a haɗitotako a yamirta hoore ma waɗugol ko moƴƴi ko ɗum menen chauffeur je vous assure hay menen yaaɓe to jangiɓe chauffeur par minen ko sali spécialisé men naadete hara guite ɗen no dundi permet baafe ɗen o hikkata ɗon go Allah tunnani ay ko si men jangi ko gergol yimɓe ɗen añana mawnintino wona okkata minen ala ko wuddiri waggande kanko minen fikka minen nayon minen min okkata haade minen meɗen habbi tun heɓugol Allah noon Muhammad maki wo yaddi wulya hayru min yaddi sufla wo ko jungo okko ngon ɓurani Allah e jungo leywo ngon kono minen ɓurɓe ɗuɗde amen ɗo min okkata ko du'a tun menen minion si tawi tun bappa sadio ari hino tori du'awa noɗen ari saykuɓe ɓen toraɓe du'a ko jungo maɓɓe ngon ka jiifani daara ɓe deƴƴiti ɓe daaray ɗon ina mimi ɗo setti bordure Allah okkata tawi noon ɓe ƴawni tanka woni ko ɗum ɗon mi to rabbana parararara tara mi lappaɗe rafal rabbanaji tawi ɓe yalɗa ko ɗum sa on no sakki fondu ɓare meɗen tori du'a ko noon yimɓe Allah ɓe ɗum nawayo Allah ɗumannoma min okkata min geray kadi ɓiɓɓe yimɓe ɓen min gerata Allah laatina sawi mi hoddiri min heɓano min sumira aywa c'est ça mi hulɓini ko menen non woni kakaraji dartiɗi Allah ɗi minen
ni a ino jan urde dude anen kulo la ka be bramende meden andi meden gasi ko nare tun joni smino wat jokke ko me woni wol de ko wato jokkude ku e buy e amen e paya na be nyebi talibajo men hebi na wondo jiwo talibajo mama ko be jetta mato ne ngol mo no alla rewite nanen ne ngol la mo alla yebi de men hebi na mais c'est vrai la plupart d'entre nous sont des bandits des bandits ina min de sama min ka dara ko men keldu be ko men waccio to no ko men nanen critico ngonon tum men acca ben hore ami men hebi ne talibajo amen rew de Dieu. Hey dugula, hey balare yaga, hey tafu yaga, hey bandi yaga. Aina de wede. Yeto biko monfoi, yome suku ko chuchu Uganda deba no beringal. Menada de lao faisha. Hausi Allah no yidi no. Tausi no mo iko Allah yida ay hore himo andi tausi Allah uletto ta mo letto. C'est ça. Kono menen de ko me wodu men yi bonna inde mon fop fonctionnaire dum do sofer maçonnie ni menen ha wo menen wo ko yo humo ya men so humi ki ande men na yo gajanna no braadimo huwe ko men yeti on ko wado mi wato nyembu ko men wadata awa jina terno do de nda kambe do hodini ciwo mo be janna no dum harma ay ko exemple bon do men woni e mo yibino kefera et l'islam. Tu recommandes la bonté et tu la violes à l'instant T. Naumuka fil khaflati ta la wa amiga. Pengol mangol enderu yesinda gorego alla de ambano adama juti lugi ala tanta di afina tarewa alla tuba achata awaji totako. Ton sommeil dans la négligence a perduré, ça n'a que trop duré. Ne te réveilles-tu pas? Laissa bi amani kuala amani ahlil kitabi. Allah dali dewo hinaye la jimendi la toto yo Allah sukkumo gorani sukkamoko malaika sudda mo gorani yo malaika tu rahmani jappomo wo hina dum don nane ono no mu morto don e goddo wo hinaye la jimendi la toto enen julbe be wala amani ahlil kitab wona yelaji yimbe defte be latoto porto be latoto ko ni do ok la terre de la Guinée qui l'a servi avec abnégation lui soit légère légèreté hoyrana ma honno anga sattina no tagge fondo kala ko Allah wiwata wadi ko awadi on ndi leedi hoye ko théâtre ko weltingol mayrabe mon frère sinabu si vous wona Allah kaga dano yite ni ba janna tu wadai ne da ko sanction go yag jingol wadu be ko ni wata be wadu ko to ni be be hetta to nya be ben tawaye jaka ko lando yondo mi humi no e mum o jaka to nya ta o jinga nila e kondo kadi a to ni be no mi no lette ko dum be dum wona mon frère baton jaban goddo wondema laakara goddo dum bino yai goddo wawa ta gonde en tout cas, ce ne sont pas tes vœux qui feront que ta plantation spirituelle porte fruit, plutôt ta bonté. Rebansan. Fabiru kamudi uzulumati lailika. O paga imo wota wadde. Hida ukender na miure beure. Ko jalbinantama ungo woko tubu priema onde walmanga. C'est ta piété qui illuminera les ténèbres dans ta dévotion. Elle seule, si kataro, no doubt in it, brothers and sisters. Anta shabu, fi zahari, wa unfuani umrihi, ko aye suka baggo kecho. Pindi, ngunda madan hino fuki ton, toi jeune qui est aux fleurs d'âge à l'aurore de sa vie, itolo malon hebito, wata yila, anda do wonde mam, kadi, mawɗo no tuggo yaha surro ya ɓiɓɓe mum kecco watta yila ndaara wondema nde yiite no huɓɓe ko carmanoy koye adorte si leɗɗe nden molanaɗe ɗen adde wata sikkude a daɗi no wawi juhudema mayde arani joni ta wi ko on tuma tubata haray gasani la tusawi fi sawbata wata wi mi tubay on tuma atelonna dunia telonna no one knows tomorrow dunia mu kolon made aduna on ando tako tubu fawno
fondo do kisan anda de arante na ay halda ay Allah wonde arante ay gedal be Muhammad sallallahu alaihi wasallam bay be fop o suru be sina ay Fatima Zara o suru be fop be pay ko jeune ko fondom ko fatu to kanyum ko 18 ans mari o fati 6 mois ado et après ko ne la don fati be fop ko yes gedal be ne la min on bay nela be suri geta mo sakitoro mo senti mo jimmini yimbe sustal saba be sustal mo landa do mosoi be nela don kodu wadi nane kunta hazinan wa alwan anta bashiran nane hari da sai kini joni hida weiti wanya iko bikunan kumari sonja ka dabo o wi o mo do ko wallahi ya raigasa ni no na mi contre sai kujo non contre Waliujo. Je ne suis pas contre ceci. Guido Allah, peut-être que je veux. Si non, pas Allah, mais wel data. Kono nini goto wawa ta lumbinde masirate sitali amuwali komo. Hai goto. Mina mandi yum Fatima kadaburu benya wa daburu menani nongi da wo isonjude be surata surete be made benya wodo ko gedal Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri yidde gedal makko be fo ko yum ala sani alusen ko be mo buri yidde tanira be makko be fo beni ko gedal Sayyidina Ali e sonna de Sayyidina Ali le pionnier de l'islam be ben tuga l'islam de kaburu wi ana baytu dudi wa azabin la ubali bi Fatima wa nasabi oni min ko mi suudu lette e gildi mi loppaka e Fatima no diteya sita yo gombina dalla ko joni mi letta to oui anna ma heba ko goddo mi o tugoma wonde ma do sitawi dum surube ma dudi aya forte dum areta ini atte be wattane yila ay don andi bileti wal ko satti coggo ko 5000 francs dum do mi don andi dum ko jo fintake don atte wattane yila de watere fi surlo yima c'est quoi le dogu de yaltina mata nyolam de ka hodoga tu n'as plus ta place dans la société ko dum do mi hippine tu wa wa be mon ko mo iko do ako don kipoto misalaki ko na wa dai ko mo ibo si wa e fida dum na sina dunga saka a accel nyamu gol ko hendi da wa acca wolu gol ko fala da wolu dewo sitawi welda do kanni Allah ko dum wotinte hore men ani gol ko Allah ani ko yiden ko yi ko ente wonki di mo di yahenge dum do hare woli fi nane maçon fonctionnaire tan kono ko andi tu kadi chauffeur de benkadi benon kadi ko mura mo la nanu andi d'abord de nanata chauffeur yagal auto sa hebi place ngalinna meter yana ina inji tati mo do se ngollide ina awa ina gom ahula tawan golle pudure ina mi hulata ina awa kogo didi don mo jonni manela ahula tanya mo gor on digi ya mi hulata ina kasaki to ngene anyama awola ko dina gonga ahula ta wol gol ni hulata don tumanu ndalam do sakama nen don kadi ko fere deno so fere ko mura aray ayeye beye ana ga darvatir beye goppo ko ana ida dari yanda jon hakke de vet kala pante ko prime monde beye te go hara mi ja ayay tsari da bon ay ko kambe tu ngara auto angal dala pa bena ko goto heddi hara ko kambe tu woti en do gadno to mino mason jon ayay himo mi yi mason jon wadi cour o nyami le njande ko wade te pilier de fo pende cour ko o yalti nan jang ko 5 cm ko gawo na o kuli wallahi ni ko piti kay jom mun kadi ko yaho dare ko murad ko mo bene no habbiti moni ngay Allah o lettani ne conjugue pas de présenter ton mea culpa au futur al-himam la tantin mai de sonata ni on e wa se du de ko joni na no Abdullah midmani na ye o he ko joni men se
si Allah rani récupéré bela Abdoulamido récupéré kere Hollande to ngono yidde ande mais fan dogano belan kutuba ça Dieu s'en fout de ça ne son attaque. La mort ne klaxonne jamais. Bade Bissau bati fadaharu basiru. Hittin tuba ko wonda bonnude ko bayra da anda ni hore ma ko wonda bonde ko. Wolan yahuka jildaka mislu zufrika ala ko nganyan tama ka fetta tama do wa peda di badi. Donc ila andi ko wonda bonnude ko akki dum do wel dayal. Ko non accata min ka ngaya wono aron kita yogo ya gajo woni asonna joni adi do ara joni ay setane fala kama. We God I love you dum senda tama e de jokkata love you no da be may kambe be fala kama we are joni anga tubi wa ta wonde ko law sorto to da ka parti wi shaytan si da nat noto ya ka parti Allah ko law on yumira si woni dubi chapande o salino joda de ko tiga à l'âge de 17 ans 18 ans woni dubi chapande jeta ti o wi o arta e ka modi makko ara no min ko keriete ni tatala no tasi kunki kala ko woni hassane o kunjaba da wena baya jokki no aduna yamuto c'est la même chose ina de haron kitira wa ustaz mi dai puri an infurdi ya tuba wallahu wadaka. Ça se prépare pour là sinama ni si sente abada sa wada joni aluti awako ita pro fan lam tafalu son gondina li kaduna da wala tafalu gondino ita la karajabe watani gina wallahu ya di man yasha ko fala ko fewu de wodo Allah fewnata ko sida fala fewu de Allah fewna mimi tadi bada to yi walla ya di mo fewna man yasha kala mo fala fewnu de man yasha an yahtadi ila siratin ko kala fala do fewde lawol fewndo do fewnata o majjina kadi kala fala do majjude ko jokkuda o pistonata ma o wallito ma emo va alla so dunia culpa la vie n'est qu'un simple pas dunia sudumande dunia khuru life is short o aduna ino rapidité la tadri adaran taishu andaran ango suka anda sitani awura iko juti masi ko joni mayata tu ne sais si ta vie va perdurer ou si elle est pour une courte durée utlub fi darika sa'adaika dabu mo aduna mangi la karama onka aduna do mura halal ma ya ya Allah o yuminama glan dans ta vie un objectif akhi fil islam ko ayo musiba Sighol anna sania kad jahazas jinazataka andu do apai kunda amoko ba bayono ganane ko no wolta fi moko ba de ngari pay ko fo wel tite on andi on modadi o dakata aki kala ye do ko don peti ngunga di ata mon frère wata ne yi andu non modino wo modini la ni modinde balangaru manu kasange ma on sanya ko pre ko sortu ko wonki kinyetti. Chers frères en islam, sois persuadé que l'avionneur a déjà construit ton Boeing, le régulier la Qatar Airways, Kobale, al-Mukhtasatu di kifati rufati. Un passager que non, qu'on a non inana ko passager be suti be ka équipe de marete donc ata buruti ko tonga jipoito on ina aéroport. Ce Boeing est exclusivement conçu pour les voyageurs au monde des non-vivants. Wodibo on voyage don on otowan don on avion wal Boeing do yonete dan adam nyande tawna ba ka balangar wallahi haray muradu yewti ay ayilti tota ko huwa ko moji jabe ayilti tota ba ina dal go atani jaba jabe ta haray am golle ma de rombi fa alayha jissatuka jasiyatu turakabu ko hore ndim Boeing don fure huma Shida kunkunko mano ako fo akiga naga ko don kun farete c'est à son bord que ta dépouillé sera embarqué on it my brother wa maukibu maatimika yushayuka watere doutore fule huma kun jokke ila maxidikal akhir haka aéroport ma sakitoro ton cortège funèbre t'escortera à ta dernière demeure il a yore la banque ko ni logement ma sakitoro ay gata do nyo ay gata ayuti yonay non
ففي شبرك الأخير تدعو حقائبك كويندين نالشوبال ما فجل هدينا كون جو إنك فاليز جمادي أيو ديكوري كوتين كولونغولمي أيو ماكسيدين كاري نو logement. C'est à ta dernière portion de terre enterrée comme une pomme de terre que tu poseras tes valises. Awaton, quel décor, quelle destination. Ana lakal irtiwa'u bil iltifati. Nhana ni manon joni kaye ito abonki ki wadaki ntubaki. Il t'est temps de présenter ta repentance avant que ne soit prononcée ta sentence. Kuzuma rubatan. Yetu tububuye wadamu ala. La duka taribu min nyande oji da pata de gaburumao. Prends-la comme approche de ta tombe, tu t'approches. Mutil bil fakhri musinam mayu harahita mantori wonde ko moddina ino do kude mayu hara ko dum mantor abal be maya Allahu laka raqibu wa minka qaribu Allahu yino aynu ma himo batima Allah te suit de très très près Allah nya yilade meurs fièrement musulman da'was fatamwihi muakisa amrillahi terto bordo bardare koccio cacciare ko moninta Allah ko stop dégrainer le chapelet de la litanie incohérente aux recommandations divines atoye attude kun muhsinan wonu mo'inowo damisa weko wondude saturidu antas alani in haluka mukhifatun ni kala maga kile monara ino fala landa de tawsi hara midadai tawsi o gopo mi jokki do hino boni ahatammo anu jiba kana mi wawa jaba de ma mi da jaba de ma wonde ma de situation ma no humbini ka wonna o paya andande arante da ala jabude atugol o boni ko tu fayo jom idina yandi fewnu me wala to dilla nata majjime anna teleni kanan na tuno ansanu na jeda dane de barika le wat barke mabbe bless our progenies falyakun baladuna makara salami wa lady amen dimbundu kutu que notre pays soit un hub de paix hukamuna lambe amen de asni dum lin bisa ikini na tambito de fio de golla de Guinée soutien nos gouvernants pour booster notre chère Guinée aslafuna be fatani de men ko hakki ko yo men tawi be fa fan ya ko be naji dum fi jannati men tawi